Babe. Wa. Koji. Ah, so. Siɗo kono fewri. Ah, tranquille, anno. Ah, kadi ɗo. Ah, ɗo ka kaliɗa. Ah, ar, andi hay, andi. No. Fam kon ko affaire souci ji. Fam ko souci ji. No. Ko so wonde cool. Andi. Mon frère, ko heɓuɗa ɗo ka aduna ɗo, ko heɓuɗa ɗo ka hakkunde. Ko ɗum ɗo aɗa wadde ka hakkille ma quoi. A faami ka. Mila marni ni souci ni, ni ɓurma ko mari ɗo. Souci ma ɓuri souci am. A bola mi wonnama. Heɓini combien de mois? Mi ala yaade suudu. Ndar no wayi. Ah, laisse tomber ça. An kam woni faalaka yaade suudu. An a faalaka yaade suudu. Ko a waɗi ɗum ɗo fof? Aɗa woni man wawa wolangol ɗo? Andi Papi Cuulo ka? Ma andi mo. Papi Cuulo. Papi Cuulo gooto goy. Gonɗo ɗo on. Ma andi mo. Papi Cuulo annda ɗo. Kaygal ngal. Sir. Ko yeddiraago e ɓe fungaku. Papi Cuulo gooto. Honno? Min ma yeddiraago ɓe fungaku. Ndarti taw moƴƴa. Ah, mon frère, na mori na na. La ilaha illallah. Kene na ko kanga so waɗa ɗo. Ko an taw ni, est-ce que taw ko an ni? Na mi rande da woni rouge. Mon frère, na mi wala na dande. No, to mi man. Papi Cuulo mo mi andi o. Ko Papi Cuulo. No, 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 na Papi Cuulo gooto. Mi wa ko Papi Cuulo gooto. Na mi wol waɗa ɗon ko gani. O jokki mo e fumma ko. Andi gombo? Hon. Ka jaw. Mo ɓuri yiɗude on kadi quoi. A tappi poto. Billahi. Sanka. Mais min mi ala alade Papi Cuulo ha mi yiɗa. Mo andi kombo woni lammi. Papi Cuulo. Da Papi Cuulo gooto. Kam e seedno ɗon wayatuma. E ngal so mi yiɗi. Ta maɗi leeɓi ma ɗi miya. Na Papi Cuulo gooto. Mi wa ko Papi Cuulo. Na Papi Cuulo gooto. Mon frère, to lan to la kera. Awa, atan, atan. Si ko on ɗon. Si ko on ɗon hulɗa no murtini jiwɓe ma ɓen. Ta hul. Kan kan kere na gorko. So waɗi no kere. Ah, mon frère, tu fais la vie mbaw. Papi Cuulo waɗa ɓuri ɗum. On sansino. O sansino style de vie. Papi Cuulo sansa. Ah, ɗi mo wonante woni. Sinara ɓe ommutu mo ni. Ɓe dewti leɗɗe. Papi Cuulo. Papi Cuulo gooto. O jokka ha jawmu. Papi Cuulo gooto. O jokka ha jawmu. Kanko e jawmu ni ɓe woni. La ilaha. Kanko e jawmu ni ɓe woni. Ko mo wola ma ɗum taw. Andi petit ma ko ka, petit ma si, petit ma ko ɓuri hoolade quartier ɗo. Petit ma ko ɓuri weldugo tun yamu. Ko woni la. Min ma petit ko la woli ko ne. Kede mo. Petit la woli ko. Ɓuru nene goto ma miñirawo ɗo. Petit la woli ko, ko petit woni la no. Aw ko minatama, ta jaɓu nani nani nani. Papi Cuulo, on mi yiranno problème. Mon frère. A faami ka, accu ha yiyara gite ma ɗen. Ɗe gite ma ɗo ɗi, accu ha yiyira ɗe. Papi Cuulo ko gorko sidama. Mi so woni la, mi si goɗɗo woni la mo waɗi ɗum juwata la, parce que andi ko gorko. Accu ha yiyira gite ma. No wayata no kanka ɗo wayi. Atan, ta hoolo. A faami ka, andi kono min tama. Wawwa hoore mara waali wa goɗɗo. Quand même de. Ka, accu ha yiyirana gite ma ɗen. Sa yi, a mara preuve. Ka. Mais zo, ɗum ɗo no hanni lan ko, ɗum ɗo no hanni lan. Vrai, billa walla, ɗum ɗo no hanni lan. Na merde gite ma no woji, ƴettu suusi waɗa. Billahi Papi Cuulo watta ɗum hakkunde ñalla. Min on mo mi andi on. So tawi ko Papi Cuulo mo mi andi on. Non, ko on ɗon minuma? No Papi Cuulo si waɗi ɗum ɗon kam. Kanko ngara yo ɗaɓɓu kam en fotta. Ɗo, ɗo. Sa yi, accu ha yira ɗi gite ma. Min ni, so tawi ko gonga waɗi ɗum ɗo, min hande mi waɗa recherche mi ndaara. Tawi ɗum So tawi ko gonga waɗi, haray Papi Cuulo ɗaɓɓu kam en fotta. Andi min arta o kalanɗo e suusi. La, e suusi mom joyi o. Andi arta o kalanɗo. Mon frère, a wona e cool mi sila yewtude ma. Donc mi wona cool. Imi yeeso am. A doit wonde cool quoi. Mon frère, accita. Won cool. Iwu yeeso am. Joni ala imo woni ma wala. Ta wona suusi mo yeeso am. A woni to après, hein? Accitan. Mon frère, wonde suusi ma o. Ta meman ka. Du courage. Saltejo. Ɓe daro ɗo e nugol o bonnayde paygal ngal. Papi Cuulo, an ala hakkilgo. Yaw nangam. O piyat, mis ko mi woni Papi Cuulo, beebinte ha sikka kaña ko follere. Yimɓe ɓaawo ɗo yande. Kan ko no go. Ba pe suusi ya. Grand John. Wallahi. Sinon, grand ma Sayku ɗum. Ye, grand jo Sayku, mi anndaa on to yaari. Non, Allah jooni noon mo deal quoi. Anndi mi addano ɗi noon, kanko mi servayno quoi. Jooni noon mi alaa mo yiide, ça fait 2 mois comme ça. Kan jooni mo deal mi yaali mo. Jooni anndi ko mo woni. Mi jonnete mbuuɗi sa anndi ko mo woni. Jonne la kaalisi. Ii. Famodiri mi jonte jooni jooni mbuuɗi. Ɗo, après, yaaden toon holla lan ko woni noon quoi. A faami kam? Iye. Lan anndi ko woni may to. Ay ka lefitaari to. Yaw lala. Ii, may, may. Min lan anndi gelan to ko woni, billahi. Min lan anndi. Non, ko woɓɓe goo mi ar ɗo ndaarugol. O fenay nan, ko ɗo o woni, ɗo. Pape Juulo. Ko ɗo woni, billahi. Pape Juulo. Anndi ko waɗɗa lan? Itti, jonni o ya kaalisi makko, o okkori lan kaalisi. An min na okkora wiya a sali. Awa tu m'as waré aujourd'hui. Yoɓi mo. Ah, min ko deal an marani. Jooni noon, ɓay Allah, so tawi a mari mbuuɗi an ne, jooni Allah ma ɗum ma yaade. Na grand. Fokkiti toon. Deal on mi arani quoi, so tawi marsali. Grand John, mo mari mbuuɗi. Acci tan. Anndi ko ɗum tan mi wona wolde. Jooni mayi, ɗan en wula ala bi quoi. Anndi grand John, ayi mo, ayi mo ɗo. Abo tun, mo fokkiti to honno de, leyɗe Porto. Min ni mo naɓora o jaɓaali. O fenay grand. Jooni noon mayi, mayi, mayi. No, abbo tun grand, abbo. Contrôle nde yaade ɗo, ni, ni, ni. No, iya yo ne ha metta deal an o, ma metta mbuuɗi an ni. Goɗɗe mo. Mo jogii mbuuɗi nan ni, hakkunde Allah, mo jogii mbuuɗi. Nde wadde ka. Abbo tun nani, abbo. Mo jogii mbuuɗi. Beeɓinte, beeɓinte nani. Ah, oh. Mi beeɓinte. Oh. Grand abbo lan quoi, mi beeɓinte. Armay no, armay, armay. No, grand. Armay. Awa abbo lan grand, la mar ɗo mbuuɗi seeɗa. May mi aranta ma ɗo. Mo jogii mbuuɗi bus. Mo jogii mbuuɗi bus. Ɗo yandi. Mo jogii mbuuɗi bus. Grand e yaay. Mo jogii mbuuɗi bus nani. E waɗa e bandiyaagal. Immo ɗo. Anndi ka masonjo nokkondirɗo yandi. Jooni may ka. Fii Allah may wallala. Heewi. Ɗan ñande mi yawno, wiɗa mi saƴƴitina miranji ɗi. Mi saƴƴitan ma miranji ɗi, wiɗa okkay la guluji joyi, a jonnaali lan. Hannde mi hokkete 1000 francs ɗi. A faami? Yaw so an to ɗaara ma, hannde la mari toon suffiteeɗi moƴƴa noon. So ɓe mi wi'a ni hannde mi yahay golle kadi. Mi waawata hoppude ɗum ɗon golle nder suuɗe, mi yaha kadi golle. Fii Allah mi jeejiima. Fii Allah mi hokkete ɗi ɗiɗi. Hannde ñande ko wooturu min ɗon hokkete. Ka hannde noon ko ɗi ɗiɗi. A jonnay lan mbuuɗi ɗiɗi. Ɗi ɗiɗi. Yii. Ɗiɗi. Ɗiɗi. 1000 francs ji, 1000 francs ji. 1000 francs ji ɗiɗi. Hannde mi acci téléphone on no ko suudu, ko ɗum waɗi. Sinaa ɗum harayno ko pochette ɓaawo to. Mi jonnete 1000 francs. Abbo, anndi, an min naaɗay nan dey, naaɗay nan. Sa jonnay lan mbuuɗi ɗiɗi ɗin, a jonnay lan ɗi fof mi hen. Ɗi fof, mi jonnete ɗi fof. Goo, ɗiɗi, tati, nayi, joyi, jeego, jeeɗiɗi, jeetati, jeenayi, 10. Sappooji ɗiɗi. Sappooji ɗiɗi. A jonnay lan sappooji ɗiɗi. E, anndi noon, an a janfoto la, an Mi janfotaako ma, ay, continue ɗo 10. Anndi an, an hiɗa ƴuƴu turo, an a janfoto goɗɗo. Allah, ɗum ɗon feƴƴiino, ɗum ɗon ari nde ñande lan hawji, mi waawaali ma jonde, hannde noon mi jonnete. Ummo an, ummo an, an hiɗa ƴuƴu turo. Allah, faamotiren. Papi Culo. Ami yul fasmata. An sela lan tun nan, anndi an a moƴƴa ka. Eh, Papi Culo, eh. To tuga. Kon. Ko mi waɗi? A dori. Papi Culo, eh. Sila wonde ko ya fanko. Papi Culo, ko anni min ni. A tawat ɗon e yaajude, alaa mo jatta copine sinaa min. An peccungal ko mi woni ɗum ka secteur ɗo. Ko noon copine kadi? Sila wonde ko a fanko, a faami ka. Ko noon noon copine? Min sila wonde ko a fanko. Ka ko ndu waɗi? Eh, carte nge yaajude, alaa mo jatta kene sinaa min Papi Culo. Yii, astafurullah. Mi wuli ni astafurullah. Banti ko majjo, mala, mala. Kene oɗo ko ɓengu ma kadi. Bombo kadi a darana o.